هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم بسم الله الرحمن الرحيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا إسماعيل بن عبانة حدثنا ابن الغسيل حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سيد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وكان آخر مجلس جلسه متعدفا ملحفة على منكبيه وقد أصب رأسه بإصابة دسمة فقال أيها الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أيها الناس إلي فذهبوا إليه ثم قال أما بعد فإن هذا الحي من الأنصار يجلون ويكسر الناس فمن ولي شيئا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فسأل أن يبر فيه أحدا أو ينفع فيه أحدا فليقبل من موسنهم وليتجاوز عن مسيئهم رواه البخاري إمام بخاري حدثنا محمد بن ابي بكر محمد بن ابي بكر يجي امين وهو حدثنا فبيل بن سليمان فبيل بن سليمان يجي امين وهو حدثنا موسى بن عقبة الامام موسى بن عقبة يجي امين موسى بن عقبة حدثني سالم بن عبد الله سالم بن عبد الله يجي ام وجاب حديث الله عن نبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وهي أنه كان رؤيا وهو مؤرس بذي الحليفة رؤيا وياما
wawa kanko mu'arrisun o pidini do bi dhil hulaifati amma bi bannil wadi wato o jippi de o yotti zul hulaifa o jippi ha zul hulaifa do ha wiyete de bannul wadi to ton o jippi o siwti qila lahu ya ma annabi jo innaka bi bathaa mubaraka annabi jo ado ha wadi ol bathaa fa nde o jippi ha bannul wadi o siwti se be wi mo lallai jotta ha wadi ol aqiqu awoni de dum wi annabi jo banni wadi ol bo barki dinangol wagad anaka biha salimun ko mara haje annabi jo yi ama o jippi o woppidini o jippi ha zil hulaifa zil hulaifa ma ha yeso ma bannul wadi se jibril o jippi wimo lallaifa ando ado ha wadi ol barki dinangol alla wimi hofne bawo kofgol bo anda ado ha wadi ol barki dinangol nafu amagol o wi wagad anaka biha salimun Salim ibn Abdullah hofi jippi kanyufu habat hauman amma Salim kam yatawakha odo hoddira bil munaqi hoforde alladhi kana Abdullah ni khudo hofna hamare jotta Salim ga ko wadi o jippi hado ngam o hoddiri nokkure do lalle baba mako jippi no ton siwti kanyodi kango bo jippi ton o siwti tunde baba mako jippata no kure seto annabi jo jippi amare to kanko bo andi lalle no kure ndedo baba mako jippi amare o hoddiri no kure man o jippi amare amma ya taharra kanko ma o hoddira muarrasa woppinorde rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wato no kure to ha annabi jo meedi jippu go amare ni Abdullah ibn Umar bo jippana amare to Abdullah ibn Umar jippi amare go Salim bi ko bo jippana amare kanyuma wato sayyidina daga kalali kalal di on wari dani kalali sayyidina Umar wari dani Abdullah Abdullah wari dani Salim Salim bo wari dani wato Ubaydullah o do mari der ila fa biete do Ubaydullah man be fube modi be o wi wa huwa asfalu minal masjidi nokure habe jippi be siwti be hoddiri annabi yo jippino tondo nokure mande do les julurde wonde ha badnul wadi bainahum hakune mabbe kambe woppidinibe man wa bainat tariqi e hakune datal wasadun nokure ha o jippi o siwti man do nde do tombi hakunde habe jodi man do ben ben ha les wato julurde go be habe jodi man kanyum o wi bainahum wa baina dariqi wasadun min zalika igwe min zalika al makani ano kure ndia togo nde do tumbi hakune man wato nane ma iru madise ji nokude do ka sesa da masin Abdullah Abdullah ibn Umar to tinini nokude kam Bukhari wi babu ghaslil khaluqi babu dongol do jangina lotuki urdi lota urdi man do salasa maratin nde tati dala abu asimin bahakum no makhladin wi akhbarana ibn jurayjin abdul malik ibn abdul aziz ibn jurayjin yati amin o wi akhbarani adaun Abdul Malik wi ada umno Abi Rabahin wato yeccimo en wino ada umno en man be dudbe wodi ada umno Khalidin wodi ada umno Dinarin Al-Huzali wodi ada umno Dinarin Al-Qurashi wodi ada umno Sa'ibin wodi ada umnu Suhaibin wodi ada umnu Ajlana wodi ada umnu Abi Alqama wodi ada umnu Farrukhin wodi ada umnu Qurra
wodi adawumnu abi marwana wodi adawumnu muslimin wodi adawumnu abi muslimin wodi adawumnu abi maimuna wodi adawumnu munya wodi adawumnu nafi'in wodi adawun adawumnu yazid al-laysi wodi adawumnu yasarin wodi adawumnu yaquba wodi adawumnu abi ahmada wodi adawun aswa'i wodi adawun aswa'iyu wodi adawun al-amiri wodi adawun ad-da'i wodi adawun al-madani den wodi adawun al-makkiyu wato be fu be fere fere en amma mu bukhari yandini hado kam adawun abi rabahin o wi adawun abi rabahin yetiam anna safwanam na yala safwanum no yala akhbarahu yechimo anna yala yalam na umayya kango yata ibn munya oi anna yala baba ma ko man qala wi li umara radiyallahu anhu wa tuhli kanko safwan o sahabojo baba ma ko yala ma sahabojo o chocho tiri be khobar man o do yia na be yechimo ngam o wi anna yala qala li umara radiyallahu anhu arini nabiy sallallahu alaihi wasallama hina yuha ilayhi wato wobbe der filobe hadith wi safwan chocho tiri be khobar do baba ma ko yechimo amma baba ma ko wi Sayyidina Umar Usaini toni wahayu fuddi jippan go annabijo yeccam heba milara kanko o meday yigo ha wahayu jippan annabijo ngam man se o yecci Umar to wahayu jippan annabijo Usaini Sayyidina Umar yeccamo ha o lara yeso annabijo no ata wakati wahayu jippan tamodo Gala se wato yalawi baina ma donni nabi sallallahu alaihi wasallam bil jirana annabi do haji irana wetele jirana nafarun jamare min ashabihi wa ma'ahu do hautade annabi joman sallallahu alaihi wasallam wato yalado osilmi bawo fatu makkata hijra do mari jube jedati wobbe fere wi hidde fatu makkata o silmi wobbe wi bawo fatu makkata man o silmi amma hijra do mari dubi jetati wakati man yowa onde o silmi fatu makkata onde o joddi be annabi jo dubi didi si annabi jo eggiti annabi jode egiri sayyidina abubakar jabi khilafaku sayyidina umar jabi khilafaku pat odo yedi hama be wi sayyidina umar hokki mo ma ngomna bawo sayyidina wato umar egiti yalago o yedi ha o yei o nasti ha wato fitinaji wadino bawo annabi jo hazaman sayyidina ali en be muawiya go Ya laman kanko ma wono der sojen be tokki nana Aisha. Da Abdullah ibn Zubair do baw nana Aisha man. Zubair ibn Awami baba mako do wondi be Aisha man. Dal Hatib ibn Ubaidillah do wondi be mako dalatul khairi. Nden da yala ya lam no Umayya man. Be do kam be won woni ardi kono. Kono nana Aisha man. Sahabo en mawbe mawbe kambe on woni ha yeso ha habdugo be sayyidina ali amma ya lande konuna na aisha man jidi so doggi hoti makka to konunya ma makka se no so da bita jagordo fahin so doggi hoti hoti makka tan wato waqatul jamali man gelo bangana na aisha wa iman do kangombe initiri konuman de be fauninga be taski be yahan be habda be selina ali
wakati sayyidina Ali wangiti kanko bo Muhammad ibn Abi Bakr ne dokom bi mako Hasan bi ko dokom bi mako Ammar ibn Yasir en dokom bi mako baada ibn Amr yadilu alf rajulin en wondi be mako ayi Usama kam sayyidina Ali abitimo o wara o tokka mo wi mi do andi sayyidina Ali an woni do gonga amma on patmo don wakati ko fe'ino hakkunde yam be mirdasu on nani ko annabi jowi hakkin gonga ko ma sayyidina Ali won dora wandu nyaman no jungo ma nyamo do hatima mi acata ndu nanga nanu ndu nyama mi ho ay jungo mi yara taw seto timmi nengu ngumema jungo ma nanu ay kanko na sey amma do wondi be sayyidina Ali ma to amma sayyidina Ali taski ko do kanko o yehi do o hulnan be on na kanko do mari haaje habdugo be mabbe de be wari be yotti sayyidina Ali sey dani o hebay o kutbi daga aran konuji gonde wari fotti sey be fuddi fidotirgo be kaaye be do fidotina be kaaye sayyidina Ali kama wato sauto kafaje be wato gullali be bokali kan yem findinimo sauto di do kan yon de o fini o nyapiti sey o hultori o wi dume do be wi ay konuji man pat fotti o ummi o wadi hado to nire o do wi kufu ibadallah acce kono do na kono on waddi amen min mi warainga mi warami hababe nana Aisha o habdi kono wa arti jibo tiri nga hauto tiri wane acci nana Aisha do jodi Abdullah ibn Saba kanyum bodo torona na Aisha useni Aisha am ummu adona himbe darna kono do kuje do wodata ko kono ji man do nyende be fotta do bari be dubu 30 fa 40 Sayyidina Ali habdi o darna kono ina nga tewdo tiri wane dari se o habdi do joni salori mo o yeeti se o yibi ko Hasan se wari o wubbi Hasan go Owi Hasan laitani laita abaka mata mungu 20 sana Hasan am taweno baba ma do mayno li hande dubi no gas ko sali o yayno ko yata hande do Sai Hasan wi ya abi inni gal kuntu an haka an hadha Hasan wi baba ko de mi don no hada ma do man kanyumi hadanno ma kanyumi hadanno ma da dum hande kam Sayyidina Ali wi ya bunai inni lam ara an al amra yablugu hadha dingel am wallahi mi tammaino hunde don heewtan do banno mi komi yido o tawi hubbugo Hasan go wadata ko sai o diwi o wadi do puccu mako tan o do labbita to Zubairu ngam andi Zubairu la wami kambe on ardi ko numan o andi dalha en kambe ardi o andi ya lamu jangata alamu don der be ardi ko numan jotaka kambe o habata wondugo o sulki dini o borni sulkeri mako ngam to ndamo o wangi do Ali wala mo habata be mako se o majjikini o somi dini o majjikini o wari o nasi o da bita to Zubairu woni Zubairu ka wawa o famo tira be mudum ase Zubairu hander konugo wari fotti be Ammar ibn Yasir dudi hewi ko Zubairu al-Awami do wari der konu kanko be Ammar do balawal mako do takkidini be balawal Ammar be do husiti heferbe banni be honiri konu Badar hatimi non non be honiri Uhud habe bi nasaraku koluji do pat to Zubair wari nasti konu ni so rabita to Ammar woni da Ammar sey barabe takko dira to en fottu be heferbe hande kam on fotti Zubair on wari fotti be Ammar yotta be barotira Zubairu se siptori ko annabi jo wino do Ammaru kala mo bari Ammaru fo bi hite taktulu fiatul bangia himbe delti be kambe marata Ammaru no Yasir Ammaru se ho ila bon fo di go bangti se do wada go ni ha gabare Zubairu do fiya go do sulkeri o do jukka se Zubairu la wa mi wi ya Ammar ataktuluni ya Aba Yaqzana ambara yam na ya Aba Yaqzana be labbo ma do o wi bani hande tati ngam o andino annabi jo wi mo bari Ammar fu taktulu fiatul bangia beti be barata mo o wi kanko wonata ko der betotobe
gamman se o yayo jami amaru atatulni ya aba yakzana amaru bone joki la hoyla bogo dingi fo ndugo go hagabare mako hande tati wi la ya aba abdillah ya abu abdillah min baratama wane ammi bamta labbo do mi fidama be mago be do banni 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 nyende Ammar wara fotta be Zubairu hakono do nyande man Ammar no yasir do mari dubi 19 dubi 90 mari Zubairu al-Awwam do mari dubi 19 joyi wakati man o do wi ambara yamna ya aba yakzana Ammar wi amulla ya aba Abdullah min baratama ambara yamna ya aba yakzana ataktulni ya aba yakzana o wi Allah ya aba Abdullah Hasan Ali wangiti Sayyidina Ali ne wangiti o yi Zubairu sai o joni Zubairu be sembe Zubairu sai noti o wi Zubairu ma do siptorana wakati annabi jowi la tuqatilannahu wa anta zalimun lahu atammi fottugo be Sayyidina Ali hakonu antonya tamo annabi yo jami ma wawa na bugo be amna a wi noy a haberta be am mi di der en mi bi wato goggoma dembo fayinta mi der irawo ma hadina ay wato Zubairu man do bi Safiya Safiya bo goggo Sayyidina Ali man no mi barirta di wato bi goggo am annabi yo jami Sayyidina Ali ambaran mo na o wi a no mi barirta di Safiya bi goggo am der irawo bi Safiya an bo Zubairu Zubairu wi wa ni ammi fotay mi baramo annabi jo wi to Zubairu atammi wargo fotta be Sayyidina Ali asafwon a wi an ambaran mo amma wakati man antonya tam Sayyidina Ali wi asiptori hadiso lo na o wi wallahi to mi siptori no hadiso lo mi waratano kure no wakati man o siptori gol se o wurti der kono do dilla Abdullah bi yiko wadi gajonugo mo baba a mofta himbe den adilla accabe to ayata baba a mofta himbe adilla accabe o do dilla o sali falugo Abdullah o do dilla ha o yehi wadu sibai ha wadu sibai do o do yada be jerkejo mako amrumnu jarmojin bo kanyum bo tokkimo heba waltana mo gam o fotai o tito tira be Zubairu Faris o haba be mako Zubairu yahi do jula wakati ne Zubairu habbiri bamti jungo mo habbiri habbira ngo harminorgo Allahu Akbar ayi kambe sahabon to be julan do jude do be bamtan duniyaru be koni hamaru fu kanyi watta ayi be wadan niman do duniya be rondi be takkinan do abaa yada Allahu Akbar yotta ka lahira husuti Allah do ayeso mako malaika le rawtudu mako naru hite bodo les koste mako koma bo rawtudu mako naru ni be watta wakati man to be julan wala ko be wondata julde mabbe do sai Allah tan to amru go sai walta ni Zubairu sai ni ogasni jotta ka Zubairu habbiri habbira ngo harami norgo ko dum on hebata mo heban ma hodari o dimbata ko ga warti o habbiri to sai o ho ilabbo o fidi Zubairu go o bari Zubairu sai ho ikafa Zubairu go doggidi way o yarani kafay go Sayyidina Ali de o holli Sayyidina Ali kafay Zubairu Sayyidina Ali wadi ka woyu go do wi bi goggo am dum bi goggo mako Zubairu on Sayyidina o wi ta o yida be amrum no jarmodi to gite mako fotti be mako ni o bari mo be doggidi hadda ket o dadi o waddi do hosere o jodi o wi goddo yeey dari be konnen mon do haba be mon dum masibo goddo wari ha mon yeey bari konnejo mon dum masibo Sayyidina Ali wi wi mo mo wi mo Zubairu dum konnejo am Sayyidina Ali wi senire mo bari bi Safiya Zubairu al-Awwam do pa senire mo be hite kala mo bari Zubairu pa o be hite o gana yi wayi habi hazam mina yena sti hite tan jammingo be warti dum bi hite to Zubairu kam dala habonane ma ayi hakon udu be fida kuro do wada ni o atana annabijo be fida kuro do wada jungo mako ni gol fida ton kuri on jungo mako do hado do pakuri gar sheman be fidi labbo se o bamti jungo mako nyamo labbo go wari fidi jungo mako non non jungo may go yori di kango kam go bamtata ko do warti be nano habirta o do haba be nano go Marwanul Hakam
yeyi wicciti haddayi ɗum fo ɗi kurol fiɗi mo ɓe annda togol wardi mo ɓe wi Marwan on fiɗi mo kurol man. To konwa gonde nga yehi nga jiiɗi ha ɓe haɓi konu man himɓe dubu sappo mbara ha konu man. Serina Ali heɓi nasaraku yotti ɓe wari ɓe sankiti dede kala ɓe tari nana Aisha go ɓe wari ɓe muuki ngeloba go ta ko ɗume heɓa mo ɓe mbara o wara dara joga suganewol maga ɓe mbara o ɓe ha ɓe mbari himɓe saba'in. Kaga Umnu Amri nde yi hunde ɗo titai ha woɗi si o wi oɗo hokka shawara ɓe mbara ngeloba ɗo. To na ngeloba ɗo ɓe mbari ɓe mbardan himɓe ɗo. To haton ɓe heɓi ɓe wari ɓe sodi ngeloba go ɓe mbari nga ɓe rondi hawdaju. Hawdaju ɗo bo nder hawdaju man nana Aisha woni. Ɓe efti hawdaju go ɓe joɗɗini ɓe fiɗi fiɗini hawdaju go kuri amma wala kurol memi nana Aisha man. Ɓe yehi ɓe joɗɗini mo amma ɗum no Asir Yasir go wari yotti dow Aisha hofni mo yo joɗi wi ya ummi ya dada am Muhammadu ibn Abi Bakrin arti yottugo nde ƴoɗi mo wimo dada noyi wala koni wala kurol heɓi ma kam o wi wala amma o wi Muhammadu am bo ko wannima be kurol heɓi am be soyde be soyde heɓugo kurol ha do am kurol heɓi am be heɓai am fo ko wannima. E o andi Muhammad man nayi ɗon no hato kanko on fu hala sanadi konu man ma amma o tuubi o yankini ha o hooti les Sayyidina Ali toto woni nana Aisha tamma oɗo dow anniya mako nanego se wimo ko wannima am bo kurol heɓi am be heɓai am fo ko yalima. Amma ɗum no Yasir go wari ƴonimo dada hofnimo wi lastu laka bi ummin am bo nami dada ma koɗe a ƴonta am dada ta metu. Amma ɗum no Yasir wi a yiɗi a sali pat a dada am min kam koni wala ko heɓi ma o jeeɗi. Seydina Ali go wari kañum ma wimo ya umma ya umma ya dada am noyi o wi a jam. Seydina Ali wi to Allah yaafi Aisha. Aisha wi anma Allah yaafi Ali. Konu gonde timmi ya alago mo en jangata hala mum kañum o mbaraka kono mai se o doggi o hoti Makka. To hidde non dan o wadi be annabijo se o wiyata ɓe hollamo le to wawi o jippani annabijo noyi annabijo ɗo wa'ata. Ɓe wi baynama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi jirana nafarum jamare wa mahuɗo hawtade mako jamare ɗo min ashabihi ja'ahu rajulun gorko se waranimo. Woɓɓe wi rajulun man ɗo ya'lam no umayya man ɗum kanko rajulu man faqala ya rasulallahi kaifa tara noyi a yi'ata fi rajulin gorko arama o harmini o harminani bi umratin umra wawa kanko mutabammikun o foldiɗo biɗibin urdi. Woɓɓe wi yalaman wari ƴami annabijo wi annabijo am noyi to goɗɗo harminani umra o waɗan umra o harminani umra ɓandu ma ko pat urdi o foli ɓandu ma ko fu urdi. Fa sakata annabiyu sallallahu alayhi wa sallam si annabiyo jeeɗi ayi nane ma o jeeɗan ha ko wawi waranayi mo fu o lota ko ɗume dow majo. O wari o wi o harminani umra o arti o foli limse mako bo pat be urdi no o waɗata annabiyo se jeeɗi sa'atan sa'a guda oɗo jeeɗi. Faja'ahu alwahyu sai wahyu warani mo nane ma kadi jeedini mo o jeedi sai wahyu wari Umar fa ashara sappi radiyallahu anhu ila yala o wi o wadani yala ni yala war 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 yala sai wari faja'a yala yala sai wari wa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thawbun ko yala wara ma o tawi annabijo suddi ngam to wahyu man warani mo ɗo yeeso mako ɗo ɗo sanja si o heɓi wanare o suddi yeeso go yala wari tawi annabiyo ɗo suddi wagat o dilla bihi fa atkala rasahu o yi annabijo suddama ɗo waɗani suddare mai waɗani annabijo ɗowdi nde o wari si o sorni hoore mako nder limse go e annabijo suddi man fa atkala o naadi rasahu hoore mako fa iza ɗonni
رسول الله صلى الله عليه وسلم مهمر الوجه يسو النبي جل وجه تشوي واتو اي بول الله من تو ورن النبي جو من دو دوله وسنجا ngam annabi jo man tan andi bolle Allah do no way bolle Allah do to wolway na bolle man do wakotiri ba bolle menen wakotiri do fa wala sauto fa wala harfere fa wala jiabo to bolle may wakotiran no ma da awi andano onanirta den bolle do to wari wala jiya wala sauto wala harfere wala wa indir go sauto o nanan dum ha toy fu nanire bolle Allah man ayido dole on banduma ko tanja yeso ma ko do woja toy ngam saatu go bolle Allah man jibril to wari yeccan mo bolle Allah man do se kanko tan to dede ko nanta bay itti to se o yeccan o wi'an da ko Allah wi amma wakkati onana tabolle Allah man do wala tabdi futi nana ko onana taman ya la waddi hore mum sorni der gudel go ha o yotti da yeso annabi jo godo woji tango fu hore ma godo der gudel man amma se o lara woji go annabi jo o do nana o no annabi jo otirta hakki saatu go do otta be sembe amma o fotay onana zaidu bo ho ino kopi mum wallini do kopi annabi jo wakkati waji pani mo o bi se onani kopi mako man wato babbe jamga fero be fi hofru mako bana seki hakite dugo wahi ngam wahyu man do ayi fuddirani mo no fuddiri kam fuddiri koydi o do hoyda to o hoydi koydon no segol wara bisdul falaki bana jengol do laba ha ya halaba namo koydi fuddani mo bawo ton koydi go ye dari se Allah yerbe Israfil wari do wondi be annabi yo dubi tati Israfil o yiyata bawo ton se Jibril fuddi wargo kadi Jibril do to wari do de wari se wardani mo be sura gorko non der worbe onandai be komoy yahi Jibril go to waran se warana mo be sura dihiyatun no khalifa al kalbi sura sahabo jomako betelo dihiya yahi Jibril go acci wardugo be sura go lori do warana annabi jo be sura ka o tagira kanko Jibril go warani annabi jo be sura ka o tagira de didi Jibril do walla tagi modo o do mari bileji fa to hauti bileji do ni o yahay jangal dubi 50 to o sankidi ni bo banni naway o do wada ni basondu ba firoru to o yidi o fira man do ko watta ba jangal dubu 50 do se o hauta bileji man ni kimmi wop wakati go del taw yotti am woni to o yidi fayin o loro sankita banni la rufa o ha o woni amma annabi ibrahim sakina der hite bako magande o nangi mo jo ini mo koyma bileji o mari bo wadi temerre joy jibril man to do ka ayi wala habile jiman wala to irum no o tagira man do o warani annabi jo beno o tagira de didi bawo ton se o lori o warani annabi jo fi surati wato shadidi bayabi siyabi fi rajulin shadidi bayabi siyabi wa shadidi sawadi shari to jibril wari ha annabi jo ni o jippani annabi jo de dobo ashirin da hudu wari annabi jo hidde annabi jo eggita jibril waddani annabi jo nulal alla leli mo ha annabi jo wari de dobu ashirin da hudu o yahani annabi adam bo de sappo e didi jibril jippi annabi adam annabi idrisa kande nayi tan wari amudu den annabi musa de temere nayi warani dum annabi nuhu de chapan e joy warani dum annabi ibrahima de temere de chapan e nayi e didi to ayidi tartibu man kam a wi annabi jo de ujune no gas e nayi o warani annabi jo jibril warani annabi adam de sappo e didi o warani annabi idrisa de nayi o warani annabi nuhu de chapan e joy de hamzim kenan o warani annabi ibrahima
نشحن إديدي إني إديدي واتو إني إديدي نيربين إديدي وراني النبي موسى نتمر إني وراني النبي عيسى بن سابو توهيو من نيفو إيراني مو نيالا ودي هورم نادي نرودير نيا النبي يسوع دي ماندو سأو ييسو النبي رومو مارول واتي ووجا ييسو جو then wahwa yang gitu oyi annabi joman do otta fahin ayi hati satu go wahi bolle allah go da yeso woji da do otta summa surriya anhu ton se dum honci nga honci nga cibo ko mawino mogo se itti o lorti bananane fagala si annabi jobi aina alladhi sa'ala anil umrati to mo harminani umra limse mako pat urdi go tomo fa otiya bi rajulin se be waddi gorko damo do annabi jo fa gala se annabi jo wi insili diba lotu urdi alladhi bika salasa marati lotu urdi woni halimse ma do de tati seto o lota o fuddita o lota o fuddita hadu itta wanzi ankal jobba wanare mande aborni mando ittunde wasna fi umratika kama tasna fi hajjatika awada ha umrama abanno awadran no ay juma mana huwa kugal umrama ko ban no huiran no kugal hijju wato juray jowi qultu li ada'in o jami adaw aradal inqa'a unna do ka annabi jowi lota de tati do heba laba unna hina amarahu an yansila thawb an yansila salasa marratin do kangam laba on wadi annabi jowi o lota limse mako do ni tatina de be jami adaw adaw gala na'am non non heba dum laba takraru heba laqina wato jotta holli to goddo wari harmina nan umra ko hijjo kam o artino o wadi urdi halimse mako bandu mako hadiso lo holli en dole se o lota urdi do ka taw den o harmina na umra ko hijju mako ngam o do harmina ni umra ko hijju o harmina ni umra limse mako pat urdi o yecci annabi jo wayi jipani annabi jo wi o borta limse man o lota de le tati heba urdi do ka padita to amma hadiso do man wato gol nuskama ya la do en wi o silmi hijja do mari dubi jetati gissa ya laado wala se ko haji irana du wadi hina do mari dubi jetati ko dum fe'a den bawton nana aisha bo wi wato kanko on wadani annabi jo urdi be juda yaptu rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi yadayya o wi be jude mako de do kanje o wadani annabi jo urdi to nana aisha kango hidde annabi jo harmina na hijju sede o wadani annabi jo urdi annabi jo dakti wato wato talilu sumra fahin hidde wada dawafu li faba o lori o wadani annabi jo urdi den jo tabo en jangi hadise wol sahabo jo wadi urdi wari o harmini annabi jo yo hortal bi sama o lota ngam man nodu warata hato to limsa do be urdi harminta to harmina itta de lota hado bo annabi jo wari harmina nani wadani mo tajhizu ko shiryani mo jangal wari o wadani mo urdi nde o dakti daga wadai da wafuri fa bo lori o wadani mo urdi ngam man se en wi gessa ya alakam hijja do mari dubi jetati se ko wala modi be wi haji rana dum wadi gessa nana aisha bo se ha wadani annabi jo urdi bo se ko wala hajatul wadai wadani mo wakati man hijja do mari dubi sappo den kam innama yukhazu bil akhiri fal akhiri min fi'li nabi sallallahu alaihi wasallam nani o wi hadith on fere na hadathana abdullah ibn yusuf ko akbarana malik an ibn shihab an anas ibn malik ko ma bo akbarani anas ibn malik na ibn shihab jangi anas ado ngam bukhari wi umaydi wi hadathana anba'ana akbarana wa samitu wahidan padu munde wore hoytini amma wakati man kabe hadathana akbarana do wangaino be wallinaino banno be wallini o jotta gamman abdullah ibn yusuf fil hadith man o wi akbarana malikun malik wi an ibn shihab jabi hadith man anas
عن أسبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فسري عنه فجوز شقه الأيمن فصلى صلاة من الصلوات وهو قائد فصلى فقال وهو قائد فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليتم به فإذا صلى قائما فصلوا قياما فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده قولوا ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وإذا صلى قائما فصلوا قياما وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا قال الهميدي قال أبو عبد الله قال الهميدي قولوا إذا صلى جالسا فصلوا جلوسا هو في مربه القديم ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما ولم يأمرهم بالقعود إنما يؤخذ بالآخر فالآخر من فعل النبي صلى الله عليه وسلم لما هلي حديث ولنا عائشة نقول نسكي حديث ولعلا goddo to harminanan umra ko hijju kam dagi o arto wada tashhizu o susa urdi ha bandu mako belimse mako fu hidde ko harmina wala aibe ma harmin gon wada tako to wali do kal gelo wato jawdiri nangal mo damu babu dibi bukhari wi babo do ngollo jangina adibi hala urdi indal ihrami wa ma yalbasu beko harminani o hijju ko umra bornata idza arada an yuhrima den to goddo harminani hijju ko umra man do yatarajjalu o sanchan gasa mako wa yaddahin o wujan nyabbam kala ibnu abbas radhiyallahu anhuma o wi yashammul muhrimur raihana goddo to harminani umra ko hijju fu o foti o sorkina ureli hunde to gambe do ura o foti o wara o sorkina ne wala ko watta wa yanzuru fil mir'at mir'ati bo to harminani umra ko hijju a foti alarta ay badaro gal ma wada kalarta go wala ko dume wa yatadawa o nyawdoran bima yakulu zaita bo wa samna fu o nyawdoran be maju wala aibe kala adaun adaun wa bira bahin wi yatakattamu wa yalbasul himyana wadan halagare fu jidoto yotti makkado ha wazo be hijjobe no nane goddo fere do waza itte agogo itte halagare itte noynoy itte noynoy pabbe do waza do se filita kujeji man tawon hidde ko hada kujeji goddi fere wobbe fere ko bel wabe tadata je cede do fu be wadata be masaba imam malik harmini do to to asigata cede ma aya don do a fotay anasta a heba le maru masaba hadi a tawani be fere bo le maji man jogi kambe kambe wala do la datalonna to gamman se anda masaba imam malik do anda masaba shafi anda masaba abu hanifa anda masaba ahmad ibn hanbal di do kadi pat di wala di joda hado hore ma gab ayoti makaro kadi den a heba volwa kadi kala ko adimbe fugo do fere wi'a masaba hadi kala ko masaba am kala min mi wadi kala e to ka passe nye na hota babel gotel goddo fere yofti hendu fu aton o wi masaba ono toki tango ba kadi masaba to do bo barka allah fisada way nangara mako fisa do yofta hendu fa way nangara mako fisa ko yofta yofta hendu o ina wakude mako ada uwi yatakhatamu wadan halagare wa yalbasul himyana o bornan boro wato nangi tikatu irum tumburuji tadorli do na do do mari jiba jotta irum wato boro cede men do na yi aho ana habani to kanyon himyana man ada uwi wadan halagare a wadan himyana man bo atada wadafa ibnu umar tari radiyallahu anhuma alla yerdo mo be baba mako fu wa huwa kanko murimun wa gad hadama kika habbi ala badni bi sawmin be koltan
ayi ala tadu go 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 ndahi miyana man do dum boro cedema hedi a wada dum batumburu wolni mango dum tumburu wol dum jiba allo wa cede ka pat badalaji do ka futon den a haba ala tartina alora haba ngam to haba boddum goddo se wara wujja cedema satina tunanu ado tarida be goddo hasudu ka bade kango to onani dede boro man do a bay boddo do abana sornugo jungo hato hujja se goddo wi ama ayto ye makaka de goddo himbe pat ngam Allah on yari be a goddo fere ka do yoba ngam ya vonnana himbe on himbe do yoba ya ha makka man do heba Allah ya fa en zulubaji meden jabanen hejjuji meden goddo warta ba nyende o danya goddo bo hato no yata o yedda Allah man heba Allah nanga mo boddo goddo hada wafu do de Allah yidi mo jaburu ma kon gujjo nangi ha taano ase o tamba dum dum sede on uppi irum marobe jabu ho makko makko do de jukki mo tamba dum boro sede o habani tawgo o kana o baran mo tande wore be wujjan masin tonwan Allah reenu himbe tan goddo tammo wi'a ba makka be madina do kadum do laabi dum laaba se goddo wi'e way mo maaya ton fu aljanna kadi goddo yobi sede yeto do wujja himbe o do taaji jibaaji himbe dembo ton do fa ko mba an dabba on be wi'a tawi ha do di a sottintanga cede goddo to yani ha leddi banni a hoata to a hoini to an gam masibo yewi ma seni a yena ada bita jomija hokkita to a wari a lornay haade woni no ada biti jomije ha a yeftay a wari a sottinde haade woni a resi a resay ha dede a tayno to de majji a yoban chimulla na hebi mana min do dilla mi yi cede goddo yani min be jaadu am mi wi mo da cede goddo yani ha do se o dari tan jangal mako timmi ay en dillo o wi en do yaha en tara sudu ka balo ko en torata o do holla da mi wi mo a andi to a hoyde do jotta se dole a dabbita jomi ja woni fu a hokkira dum to nanon to a sotin da de woni ni anga nasi tati to ayo bayde ha duniya do ayo bana lahira mi dilli mi acci mo do dari wazuji ka hadise ji ka pam mi fodi do do dari Allah andi o hoyi ko o hultori o acci Allah andi gamman do andi do goddo fere tora to tora Allah yafa dum to yeton man ni de wala ton man na o be tora Allah wada wala Madina ko Makka annabi jowi kala mo wawata mayi go Madina pat o maya ngam kala mo maya Madina fo seda nay to hidde a maya man do se tora Allah yafe bo fi maga taw fa na abofta dongal ni do ayada be ton aya awala ton be dongal man amin famen no memu ko ka tete du dina za fo istighfar ma dum walam tara aisha nana aisha yai radiyallahu anha bitubani basan kango gam o wi ay be wala goddo duha panji do heba pan duha ka do ka ko sendir dum be sarla sarla ka haton do Bukhari wi seto wudere ma yani de majji a heftaide gam man jota ka se sarla ma duwan sarla do ka gam laru amma to nanon to adu sarla kana damu nangete na ko ma bo a yejji jona du sarla man do bo fay Bukhari wala ko ni doma a yejji ti a wadi urdi a yejji ti adu sarla en tammi jango do ma yeso do walline babol do maju den Aisha wi ay be wala kanko yey ay be to yahan makka man do wato o wi duha pan to kana siwtina hoytini gorko on be wi hadda wudere kam na yi kugal ka walata sai to ayino be hata dai to goddo haddi do ayya hore koli goddo ka do diwani be koli wane ya bidi to kana hajja jummai gona to hidde ya man do ko be ekiti ndamano a haddir to gudel o to na a yehi a yehi ni alori a yehi a fuditi a yehi a fuditi a yehi a wawata ni ga ko mi lari kam do kata be torra mallum en ma wayo ekiti ndo ten haddugo gudel be debbo ma tan
daga hasa ala to annini a yahay do a ho awudere mako do hande a hadda jangoto hollama ni be wadde tayid wuttudo nyamdudo a ha do waddo ni a wada ado ekkita do man to a taski a haddi anni a yahan makka man do tokka a tokka haddugo udere hajjama a walda be mare a ummida be mare to a yahan a yiwa ma hayre a haddata to a tasban ma do haddide ha a wawa hidde a dilla man amma cham non non tan a yaha haunde do hakkandi do a biya be ekkitina ma no haddirta a wawa murna be ayi wawi addugo man pan roobe man on ekkitin be ande tiya jotta goddo to hakkin a yi o wawi man to hoy uder o wadi ni o wadi ni o nangane kimmi o dilla hande yanata ambo a ho a habba wadda borogo boggol go a habba do udere man a dilla ne farla ma do a lor a dilla wala a to goddo do dotti don o yaha o tarsini de kosde to koy dum gam be ekkitina ma sare ta ta yi a wawa kam o wi o yai aybe amma lil ladina yurahiluna hauda jahaba do be pan man do be eftata hauda jumako yowa do ngelo ba do kambe on o wi tokka wadugo pan man na na ko moy wai a ana ko to non non kana worbe dum damata himbe jotta nguda man do ataw goddo hadda ga o woita o yaw heba hayre maunde o joda o wa kosngal gal o yowa do gal non ni o yejjiti mawdere o haddi to gamal do amma do patsoyde bowgo dum daga hado man kanyu wadda ka dido man to boyi do na haya ta pat arti boyi wadugo man se ato o haddi dede do atamo atamo noy Bukhari yaddasana Muhammad ibn Yusuf yacci amin haddasana Sufyanu Sufyanu numno Saidin Saidun Masrugin Athauri yacci amin o jabi hadisul an Mansurin Mansur jabi hadisul an Saidin min Jubair kala kana ibn Umar Said ibn Jubair ri Abdullah ibn Umar lattake radiyallahu anhu yaddahinu bizaiti ayo do wuja banduma ko be nyebbam man ayru nyebbam o wuro jam do fa heba irum nyebbam di ma yi irum marbe balo do to ummi yahan fida man do to yey do bedo to do mari bandu vo wayadu se dawde do woggindira dawde man se pusa o do dilla ayya iyam do ila tan watta ayya no ten fer o tarsini man do o yahi jahangal duti o woggindiri dawde ma ko do woggindiri se dawde go yaha a tawa fetta iyam do ila se watta se tarsina tarsina to amado to hebi nyebbam man o wuji o wuji o wuji hado wuji shikena heba nyebbam dam urata wuja yowa na to heba ba ya de be ma jam mana heba nyebbam tam so be kam ko ma sa ko ko se do to dum wuli na nyebbam man wa wata bakka ay yadahilu bi zaiti fa zakartuhu mansuru wi mi innani wato ibrahima Abdullahi do hada himbe wadugo urdi den hande kango bo hoy nyebam o wuji bandu mako o yecci Ibrahimu fagala Ibrahimu ma tasna'u ko a huwirta bi gawlihi kongol mako kongol Abdullahi ibn Umar man do haddasani o bi gawlihi haddasani al-aswad wa Aisha radiyallahu anha qalat ka anni anzur ila wabisi dago e wabisi jayli adi bi urdi fi mafariqi rasi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ha chaka hore annabi jo haga sama sendin ta do to ton o yi wato jayli urdi man aisha wi wakati man ka anni amma o arti o wadani mo hidde o armina gofa se o do lara jayli urdi man ha de hawri ha hawri torde hore annabi jo man wato kaifa tasnao bi qawlihi be kongol mako bawo o tabbitini annabijo huwi dum man na kango ma sey o de iti tan jotta kam wati ko wiata may bawo o yi annabijo wadi dum ko hadayno man annabijo wadi o daga na sey o wurta ala man tan hatu annabijo wadi man an aisha talat aisha wi ka anni anzuru ila wa bi sifago e jeli abi bi urdi fi mafariqi ha chaka hore rasi hore rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa murimun bukhari wa dasana abdullah ibn yusuf akbarana malik malik yati amin
وجاب حديث لنا عبد الرحمن بن القاسم عاصم عبد الرحمن بن القاسم جاب حديث لنا نبي عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت عائشة وي كنت ملتك وديب رسول الله صلى الله عليه وسلم وي ورنا ورنا النبي صلى الله عليه وسلم أردي لإهرامي إنغام هرمين كماكو هنا يهرم وقت وهرمين ولهله بدبت كماكو أما قبل أن يطوف بالبيت to ha odakti gabada yaka na wala hala wolde amaju a to odakti ha minado wakati o fidi jamara wa amanga do odakti hidde o wada da wafu li faba wakati manfu Aisha bin wada na mundi ha do kani Allah fondo en besa Allah.